Onon so carte wonno, min mbiya on heddi Aas, on njuumaani. Nde tawnoo so tawii leñol ngol renndi, wiyaama eɗen cuɓoo hol potɗo waɗde yeewtere conférence e nder ngenndiyankooɓe ɓe, neɗɗo suɓiimo Yero Dooro Mamadou Faty Diary, on njuumaani. Sabu no Pulaar wiyata ni, so barooɗe ndookiimo, Radio Dingiral. Waayooɓe pelli, heddi ko kural gootal. Mbaroodi mammiiɓe tiindi mo e dental ngal, ellee tottete ma taw ko danna. Tawde ko kural gootal heddi, tottete ko danna. Kanko noon ko danna. Eɗen paami kala ko ƴetteede waɗi, dow wuli, les wuli, kammu ngabbotaako. No wiyetenoo déggaat men e Gambi ɗo en, Gambari men e Moyto Jala Bonda Suwa Sige je ƴiiƴam. Oon sahaa, Yero Dooro Mamadou Faty Diary so tottaama haalirde, o heɓi micro, o ƴeewata kanko ko foti dañde ko, alaa, o yiyat tan ko leñol ngol. So en ngarii, en tawii mbo e renndo, en ndokkat needi, nde tawnoo kanko e waaɓe no makko, ko wayno Jaalal Leñol Mamadou Samba Diop Murtuɗo, ko wayno El Hadj Baba Maal en, ko wayno Gelongal Fuuta, o mo ngannduɗaa ko Ndiaye Saydou Amadou, ko wayno Ibrahima Sarr, Ibrahima Moctar Dare to Ɓooti. E woɗɓe waaɓe noon, waaɓe noon. Ɓee ɗoo ko ngenndiyankooɓe leñol, kala heen mbo tawɗaa e nokku, aɗa hokka needi. Eɗen njetta, njaafoɗon mi haala ɗemngal tuubankoore, mi wiya autorité ji. Maanaa, ɓe ɓe ngannduɗaa ko suɓaaɓe jooɗiniiɓe ɓeen to suudu sarɗiiji. En njii ɗo e ɓe ngannduɗaa hono député men Doudou Sagna. En njii ɗo député men Boubacar Thioub. Enen kam, en paami ɓe ndokki en geɗal. En paami kiram leñol ene jogii masalaha e nder renndo, haa ko ɗum waɗi ɓee ɗo jiyaaɓe ana mbaawi arde tawtoreede jonde waade. Ɓe mbii en jonde mbaɗi, kono tawa enen ngenndiyankooɓe e koye men, suɓaaɓe men ɓe, sen mbismiima ɗumen arde e men ne tati. Ɗum noon, kamɓe jaɓɓe arde ɓe ngoppa kala haajuuji maɓɓe, ngara e renndo waango ni, ko huunde welnde en no feewi. En ngarii kadi, en tawii ɗo ede haaji en, en tawii ɗo ete omo ngannduɗaa ko Jalli Ibrahima Ali Diallo, mi yetta mo Mboyo Waalo. En tawii ɗo Amadou Moctar Thiam en. Oɗon ketto Radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe, alaa e sago wona weltaare no mbiinoɗen nii nde puɗɗorɗen nde. Hannde noon haala heewataa, joman haala en nan njooɗii. Welii en tan noon, won ko hollaa ɗo, won ko enɗini, ko enɗini ko, ko bonal, gonangal hannde o e nder leydi ndi wonande ɓen ɓe ngenndi. So tawii to baŋŋe ayaawo habrirde, so tawii ko to baŋŋe haalirde, ɗawle waɗi, booluɓe ɗe de ngulli, luuki, colli, ceri, cerki, cerki. Haalooɓe ɓe kaali, fellitɓe ɓe felliti. Ƴettuɓe ɓe jalo tan tawa ko wooroŋe walla ko keyi cawndini koye mumen so ɓe kaala. Wonde ɗo e remoyde, ɓe kaali on nani. Kono heddii noon, mawɗo gooto wiino, waajotooɓe ngasaani, ma taw ko nanooɓe e kuuɓi. Won kaalɗo ɗo wi en kaali, en kaali, heddii ko ngollen. Leydi ndi ko en njeeyɗen enen fof, hay gooto ɓuraani keddiiɗo o. Ɗemngal hay gootal fawaaka e dow keddiiɗal ngal. Yiyannde nde so arii ko eɗen njaɓi. Alaa fof e nder leydi ndi ɗo winndaa e nder doosgal leydi Senegaal, walla alaa to njahataa wiyee aan a fotaani heɓde ɗum. Alaa ko ko kaɗɗen koye men, sabu bone men ko neemaade. So tawii en ndañii heen ɓe yejjitii ko foti waɗde ko, alaa e sago ɗawle waɗa. Nde tawnoo so kecce ine keccee, te ɗe keccetee ɗo a tawaaka walla mo ma tawaaka, so a tawaama jommbaani. Kono so tawii kadi ne, poɗɗo taweede ndeen feccere tawaama, haa nii o tottaama o wiyaama feccu ko yejjitii hay hoore makko, ɗo de kadi ne haawni. Sabu en ɗawaaka e leydi ndi, gooto fof ine faami e nder leydi ndi, gila hanki o e laamu hanki haa laamu hannde. Eɗen nganndi, eɗen njogii yimɓe timmuɓe ɓe ngannduɗaa nani doosɗe laamu, nan to suudu sarɗi, yo ɓe mbaɗ fodde ɗum. Enen ne gooto e men ɓe tolnii fof yo waɗ fodde. Radio Dingiral Fulɓe. Fodde nde noon wonaa ngannduɗaa jogaade silaama, wonaa jogaade fetel, wonaa jogaade ɗi ngannduɗaa hoore maaje fawru, alaa, ko hakkille e feere. Hannde o ko hay hakkillaaji e peeje, yiɗande hoore mum kay wonaa ñande fannu. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ hoore makko. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ ɗemngal makko. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ leñol makko. Ɗum alaa ɗo winndaa, te naatata e hakkille, deeƴataa toon, hakkille jaɓaani. Heddi noon ko won ko ittat ɗum, ittat ɗum ko wayi ni. Kadi Ceerno Leñol, mbimi kadi on teddi as. Sabu so tawii yimɓe ne njooɗoo jolle mbaɗe ni, jeewte ine njeewte, hay so ngonno-ɗen ko waasaaɓe, men nattu waasaaɓe, ngonten woodaaɓe. Sabu haa hannde ko haaletee ko, ko woɗɓe nanaani tawo. Nde tawnoo ɗemngal lasjat, kono ko hakkille nanata haala. Nofru feccere tan, nofru heɗoto. Soko noon nanata ko hakkille. Yitere futtinto tan ne ndaara, kono yiyata ko hakkille. So neɗɗo woni e aduna, alaa ko yiyata sonaa ndaar nana. Alaa ko nanata sonaa ko ñuuɓana. Alaa ko heɓata sonaa o feccee geɗal, hay so ko geɗel o wiyee nda, on ko koɗo jamaanu wona. Mbele eɗen njaɓa eɗen ngona hoɓɓe jamaanu? E so eɗen caloo, caloroɗen feere e hakkille, banndiraaɓe, sago Allah, sago mon. Allah jaaraama. Mbimi. Mbimi. So tawnoo wonnoo ko chronologique tan, min mi wiya mi gañe. Mi wiino on, so on keɗiima Tijaan to haani onon nanat. Nde wonnoo haala ka ene waɗi daɗɗude. Mawɗo Yero waɗi ngooroondi. Tijaan, heddiiɓe ɓe mani, Tijaan ari gunndi, aha, naate. Ina haɗa toɓo, ina danda e naange, ina reena jawdi. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe.